jamalla ñalle mon banda men jamalla ñalle mon bandiraɓe hettotoɓe en Europe Amérique Asie Austral Moyen-Orient Afrique centrale Afrique de l'Ouest ha toon to dawlaji denduɗi jamalla ñalle mon wonɓe wuuro wonɓe ladde jamalla ñalle mon jinnaɓe ɓiɓe badiraɓe suddiɓe isiraɓe jamalla ñalle mon alfaɓe dine alfaɓe aada en calmini en juurima en ñaguima duwaw on ñaganama Allah moƴƴere bandiraɓe ɓe funangueji e hirnangueji alhamdoulillahi rabbil alamina en jetti Allah en jetti arrahmane arrahimi mo sanade wodani mo tagirani jimme neɗɗo sowona ha rewa ɗum o en jetti Pindi TV gonɗen en direct nabaji siwol gato falde Matam Afrique banggue hirnangue ko nokku e nder leydi Sénégal gato wuuro ceerno Koudia nokku Moustapha Mamadou Mamoudou kono ko leydi Boucar Lambalo e Kalmaka Lambalo nokku Abdourahmane Ngabou Djinda Sosa ceeri Koti Waldaw en calmini en juurima en kestini guilli e ceylagal émission men pinal e gandal tawde ardi en katante leñol gendiyanke haaliyanke wittiyanke dartiyanke dartowo pamno yimɓe gueɗe ɗe jarno ko wayno aadaji e ko nanɗi hen nde tawno dillere ko gueɗe ciftinoji yimɓe e gurdam mumen e sagande jaam mumen heeɓa en gari ɗo e nabbaji sowol coɗe Samba Ali taw ene waɗi sababuji en calmini hohoɓe diine ɓe en calmini halifaɓe aada ɓe en calmini jinnaɓe men rewɓe worɓe wonɓe wuuro wonɓe ladde gonɗen ko en direct nabbaji sowol kala ko dilli ɗum ko ɓuuri hewde dole en calmini katante leñol woni Abou Samba Diop gardaniɗo en toon to Pindi TV ha mbawɗen wadde en direct nabbaji sowol taw hande joɗɗen ko galle tan Boucar Lambalo e Kalmaka Lambalo woni Lambalo en beltima no feewi e oɗo kikiɗe en calmini imamuji meɗen ko wayno Isma Niang imam Ratim coɗe Samba Ali ko ɓi jimme Samba Niang gardaniɗo en duuɓuji men yo Allah yurmomo yafomo kanko e mayɓe julɓe e damanu walla saaha walla taw ko jaadigal keeri leyɗele keeli hakkude men e koye men keeri hakkude men e Allah keeri hakkude men e jaadigal men rendude jamanu walla renda saaha arti ha ɗo e nabbaji sowol e galle Lambalo no Allah wela waɗata o waɗa no welira o waɗa emo wela o waɗa no welda o waɗa e nde o wela o wanni en ɗum ɗo e nabbaji sowol o wanni en ɗo e galle tan Lambalo kadi wiya kadi Lambalo hitande foof lawol gotol e oɗo saaha taw ko ɗo e nabbaji sowol taw ko banggue coɗe Samba Ali jeeyɗe ɓuuri luɓorede tawa saabi ɗum kanko ceerno men ceerno Lambalo ko suka moƴƴo ceerno Lambalo ko suka joguiɗo needi ceerno Lambalo ko suka joguiɗo gandal nde wonno ko needi mofti gandal gardi ko ene laaɓi kam to jaranteɗen hande ɗo hay goto yedditaki nafoore wonde e janggude gande walla ɗemɗe men gandiji saabu ɗum ko jamanu wayloto terme men o ardi koye wayloji kumaɗo e bindi wona kattani ɗo hunde fo hande ko ma jangge hunde fo hande ko ma hiise saabu ndemowo mo caggal uddoji nani namdi ko sagata debbo walla gorko bawɗo humtude haajuji mum e kala fannuji ndema taw ko kutortoɗo bindol jaasi fo Fouta hande temedere mabɓe gona windoɓe ɗum kawral pelle Fouta gam ɓamtare fafde famine dadi ene rendude men haare ene poɗi fo dole mum cukalel men miñen denɗen nabbajinajo coɗaynajo baalo e galle Lambalo woni Lambalo janngude Qur'ana e Sariya andi no wondirta e Allah andi no wondirta e yimɓe janggi gayni arti ɗo e nder nabbaji sowol noddanni en halifaɓe diine halifaɓe aada hitande foof lawol gotol jiyare daretede funnagueji e hirnagueji funnague ne ara hirnague ne ala rewone ara worgo ne ara ɗum noon garɗen ƴewde ko holon Lambalo holi on suka holi on janngude Qur'ana e Sariya holi on ganduɗo no wondirta e Allah andi no wondirta e yimɓe holon ɓiyen holo en miñen holon jaadiɗo men hol on ceerno men nde tawno ƴoyre janggata lettere ɗum noon en garɗen ko galle ceerno Lambalo joganiɗen hitande foof lawol gotol ndeɗo jiyare nde ganduɗa ko Allah innete e nelaɗo e Cheikhna Ahmad Tidiani duwaneɗen mayɓe men e mayɓe julɓe joguiɗo duwantoɗo wala duwantoɗo foof ha Allah ɗo yurmo ɗum yaafo ɗumen Allah harnum aljanna sababu o noon ko kanko on ɗon suka gartuɗo ɗo e nabbaji sowol arde e gandal mum e needi mum noddi moƴƴuɓe andi moƴƴuɓe teddini moƴƴuɓe reeni moƴƴuɓe jogui ndenka mum addana en nde ɗo siyare hitande foof moƴƴuɓe Fouta seeremɓe men waliyaɓe men sarifaɓe men mawɓe men jinnaɓe men rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe jinnaɓe e ɓiɓɓe badiraɓe e suddiɓe isiraɓe enen denda ɗo e nabbaji sowol waɗe duwaw yimɓe jarle jaafe ɗum noon nde waɗi sababu
donc sababu oɗon on tagi gartuɗen ɗo e Nabaji Sowol hannde cameraman men ko Djiby Dieng gonɗi jognanɗen toon to Fini TV télé ketteteɗo Funangueji e hirnangueji ummi guila Dakaru ari ha ɗo hannde ɗo e coɗe Samba Ali Dieri ɓuuri luurede saabi ɗum ko Lambalo inde e yewtode Bamboyri min calminima min juurimama min calmini kadi dendagal arɓe kawri hen ɗo kadi wonɓe ganduɗa ni koye golle goni ɗeɗo balɗe fof guiɗa hecci hanki aɓena ɗo e galle he aɓe pitta aɓe daari darde ganduɗa enen fof eɗen ndendi ɗum hen kadi ko yettere Allah no fewi eɗen jettaɓe eɗen jaaroɓe kadi anden kadi amin jetta Allah e nelaɗo mum amin jettuma kami amin jetta mawɗo ma one kadi ganduɗa ɗum ɗo fof kosi sababuji jeeya Haalpulaar noon ne wiya lingu so tawi ñaami kodde yo yettu Allah yetta lawƴoɓe kore minen amin jetta Allah e nelaɗo mum amin jettuma kadi amin jetta mawɗo gardiɗo mo e so ɗum ɓenni Bamboyri ɗum ɗo ko waɗete koye dow yamirore ceerno Aliou Thiam ko idi fof kam min mbiyetemi ko Lambalo ko ɗum ɓuurmi andirede kono ko Mahmoudou Niang ko ɗum woni indam deftere kono ko Lambalo noon hannde ɓuurmi lollirde tan ko Lambalo noon idi wonde ko ceerno almudo ceerno Moustapha Ba ɗo e Nabbaji kanko woni joom wuuro men ko woni idi jangguinde kam Qur'an duuɓi kewɗi on saha o ƴetti kam ɗo no watti kam e juuɗe ceerno Adama Diamugue ceerno Adama Diamugue watti kam e juuɗe ceerno Alhassane Diamugue kono cakkitiɗen tan koto ceerno Aliou Thiam ɗo ɗon kam en mbaɗe makko fodde duuɓi 6 ha mbaɗɗen alluwal men tafasir on saha en jokkino seeɗa ko wayno banggue ɓundu o en jeehi ko wayno Jare Mboroto ceerno Mamadou Lamine en dewi to Alaji Bangali to wayno Sutata en jeehi ha Guine en jeehi kadi ha Gambi en gondi kadi hay Fulaɓe seeɗa ko wayno Saare Ɗooki sa ari ha Koupantoum ko ɗon jahata 7 kilométre wiyete Saare Ɗooki foof noon Allah artiri en kadi ha e juuɗe ceerno men ceerno Aliou Thiam nde min garte makko on saha ceernajo o heeɓi namdade min komin jano ko e komin mbaɗat foof eyi min jewtide makko no feewi e on saha kam no pamirta kam minen dal koye needi ceerno Aliou Thiam min neehi ɗum woni sababu ceerno Aliou Thiam ne ko mbaɗete ɗo ko kanko fini tan subaka goto o wi kam hokki kam ɓurde hitande foof mawo ar gallam o waɗanami ɗon balɗe 2 jaɓanmomi ɗum ko yettere Allah noon guila o fuɗɗi arde hikka wattata duuɓi 7 hitande fof ne ɓeydo hita fof ne ɓeydo kadi ala fof moƴƴere Allah nde yiyaka hen hitande fof ne ɓeydo ala fof moƴƴere Allah nde ɓeydo hen hatta ha hikka ni ceerno Aliou Thiam heeɓi wiide hankkadi programme o koye defare nelaɗo ɗon noon wadde hankkadi gasi ceerno Aliou Thiam noon ko neɗɗo mo ganduɗa alhaali mum ala bawɗo haaldude ɗum wona moƴƴere mum wona wonde ɗum jiyaɗo Allah nde wona wonde ɗum kulɗo Allah nde wona wonde ɗum newiɗo nde wona wonde ɗum jiɗɗo neɗɗo nde ceerno Aliou Thiam hay goto wawa haalde mum haalaji mum ha gayna ceerno Aliou Thiam nder mum e bawal mum foof ko moƴƴere ceerno Aliou Thiam nder mum e bawal mum foof ko Allah ko nelaɗo Allah ko Cheikh Tidiane ceerno Aliou Thiam komin jiima ko ceerno Aliou Thiam wona omo nodduma omo waajoma wonde yawani ala ceerno Aliou Thiam sa wonde makko tan a yino wurdini a wontat ceerno Aliou Thiam saɗa mala ceerno Aliou Thiam kanko o wiyata almudu wanni reeno ɗum ala no wurdini tan no nehri no wurdini no waye himɓeɓe o waye dewal Allah o waye tijani ni sa ñembimo tan a wontat ceerno Aliou Thiam ɗum tagi noon wiye almuɓe ceerno Aliou Thiam almuɓe ceerno Aliou Thiam ceerno Aliou Thiam kanko ko alhaali makko foof koye nder makko tan ceerno Aliou Thiam almudu makko hay sa yiɗimo tan gueɗe ma fof koye nder yidde ko jiɗɗa ceerno Aliou Thiam ko hen keɓata foof ko hen gonata neɗɗo Allah ko hen jiɗata Allah ko hen jitta nelaɗo Allah hen jitta Cheikh Tidiane te wonno ceerno ko ɗum woni gurdam muɗum ceerno Aliou Thiam to jiiɗa ɗum o won kulɗo Allah o woni jiyaɗo Allah haydara o anda e aduna he ceerno Aliou Thiam hay portable sa tottimo yo wat compose o anda kanko ko Allah tan e nelaɗo Allah e Cheikh Tidiane ko ɗum wiyi rewi noon hankkadi minen amin jetta hen Allah hayso min keɓoyani toon min jembimo hamin ɗeeɓi nandude e ceerno Aliou Thiam hamin ɗeeɓi ñamdude ɗum noon waɗi ceerno Aliou Thiam woni hitande foof o maara ɗo deftere Qur'an nde jippo o waɗa jewte so jeehi ha en juuli futuro mbaɗen wasifa woda kadi ko continue yewtere makko walla kadi halifaɓe diine wonɓe ɗo ɓe ɓenne kadi woda ko ƴetti konngol ha gueeƴa jamma o mbaɗen hirde sen pini noon dawrene jaro o guila subaka ha tisubara ɗum ne kadi ko yettere Allah e nelaɗo mum kono noon sen ƴeewi lesɗe ɗi foof noon ummi oɗo barke oɗo martaba ko caggal yettude Allah e nelaɗo mum koye ceerno Jimme mo kalɗa nane o sa yi mi rewani toon tan mboɗen nde haala e makko ko ganduɗa ko ɗon tan wawi ceerno Jimme on ko tana men minen ko tana men ko bamum baba men
ceerno Jimmy ko kañum wonno ɗo e leegal ngal kañum wonno khalifa leegal ngal kadi ceerno Jimmy ko joom kaawisaji no feewi ceerno Jimmy ko Allah tan ittimo ɗo nawimo janngoy arti Allah hokkimo gila e jinnaaɓe men fof ndewe caggal makko kadi ceerno Jimmy wonno ko ceernajo joom kaawisaji ko ceernajo goɗɗuɗo e nelaɗo Allah ko goɗɗuɗo e Cheikh Tidiane Allah waɗi ko duwotonoɗo jamma e ñalawma noon ko yettere Allah noon ko adi nde o maaya Allah hollimo ko duwanno ko duwaw makko jaabam wonko fawi hen guite makko min gurde makko no feewi ko minen gonno yimanannoɓe mo ha Allah waɗi Cheikh Oumar en miñamen ngari kepti ɗum e juuɗe amen fof ceerno ene wuuri ɗum taƴodirani hatta ha ceerno Isma ɓii ko nan ɗo lomti onne kadi so haali hannde tan cikkata kañum ko ceerno Jimmy wonno ɗon kono ɗum ne kadi ko yettere Allah ko duwaw waliyaɓe ene jaaɓe ɗon ne kadi amin jetta Allah mba mboyri e koɓe mbiyata ko tan so bawɗi piyama piitama tan so ɓoyri sawru mbaggu ngu yanat to yanno ɗo honga sen kaali en kalti ɓeɗo jeeyaɓe Allah kala e mabɓe mo kalɗen ko ɗum tan kono ko yettere Allah no feewi ɗum ɗo ko waɗete ɗo ko diine l'islam ko watte ɗo ko ibada ko dewal Allah woni ɗo so tawi a nani tan sa arani keɗiɗa tan jiiɗa programme no ceerno Aliou Thiam lelnirta ɗum tan a andata ko yahate kono so ha yettima tan a heeɗima no ceerno wiyata ko ceerno wiyata ɗo ko mbaɗe fatiha mbaɗe salatul fatiha mbaɗe hada e nelaɗo Allah mbaɗe hada e sahabaɓe yadannoɓe e nelaɗo Allah mbaɗe hada e Cheikh Tidiane nelde mayɓe julɓe ɗum tan woni ceerno Aliou Thiam ko woniri hen ceerno Aliou noon ko ceernajo mo ganduɗa ko ballowo almudo ceerno Aliou Thiam no wayi faaɗede ni sago makko almudo makko to fof woni fof o yawo yetto ɗum ceerno Aliou Thiam ko noon toujours ko noon wiyata min ndende gono e neɗɗo goto son jii mboɗo immo mboɗo ya tawya on ko ha nangodiro onon fof ko adi nde mboɗo nattu yiyede ceerno Aliou ɗum tan wasoro min kadi machallah minenne kadi amin jetta Allah hande Allah ne waɗi ko woni caggal ceerno Aliou Thiam almuɓe makko fof ne nangodiri ne goni neɗɗo goto so tawi goto kewni kamɓe fof ɓe garat ɓe ndenda ɗo joni machallah minen wonɓe ɗo ɓe ko wayno ceerno Abdoullahi Bathily en Youssouf Douké en ha ceerno Souleymane Ka en minen fof neɗɗo wawa lumtude wonɓe ɗo ɓe fof komin neɗɗo goto ceerno Aliou Thiam ko noon nehiri min ko noon yiɗiri min mbaɗi ceerno Aliou Thiam so addima e galle ma o wiyata ko ittuɗon hoorema mbaɗa ɗon himɓeɓe so ɓooyi Allah ittuɗon himɓeɓe wattuma ɗon noon ceerno Aliou Thiam wasirto min ittuɗon hoorema mbaɗa ɗon himɓeɓe so ɓooyi Allah ittuɗon himɓeɓe wattuma ɗon a faami ɗum tagi noon sa yino min guurini tan ko bay faaluji koye himɓeɓe tan min dewi caggal himɓeɓe tan ko mbiɗon fof ko ɗum min jaadani moon hay son mbimin hannde jen pittu en bal min jaadat ko amour ko yamirore ceernajo o min mbaɗata ɗum min gara min ndewa yimɓeɓe min jaadam kono alhamdulillah sa ƴeewi hannde wonɓe ɗo ɓe ko guiƴiraɓam e baabiraɓam wuuro ngo fof kadi woni ɗo oɗo ko miñiraɗo men ko Sarkulle ko leegal Sarkulle woni ɗo ko programme o fuɗɗi ko fof wondata e men ha gasa ha fina bagage uji nawte ha laaɓa Baboulaye siwol naaɓe nan ɗo hen leyɗe ɗe fof nan ɗo fof ndinti ko yettere Allah ɗum fof ko duwaw jinnaɓe e duwaw ceerno Aliou Thiam ene golle sukaɓe nan ɗo pitti galle o pewni programme kam fof ɓe dariri ñagate tan Allah kala ko dañaɗo yo Allah yob moƴƴere kadi oto yimɓeɓe tampan mere te ɗo tampantake mere ceerno Aliou Thiam ko mum ko waɗino musidɗo goto ari no rowande ɗo nde wari ɗo hende nde o wi kam kanko noon omo jogui haaju goto ne ɗeɓi tiɗirdemo ala fof no waɗani gasani kono hikka ko jiɗɗo ardude jare ceerno Aliou Thiam walla mo mbiye ceerno Aliou Thiam mbimomi so tawi noon ko yiide ceerno ne duwanma ɗum jarani kada artan ganniyoɗa o wi o wi kam mi arat mi anniyo o ari ɗo arde kaw makko no wiye Pape Cheikh Diop gorko Monique o ari ɗo ɓe jooɗi ɓe jii programme o foof no waɗi kanko amo fi ɓe anniye makko tan omo yino wadde voyage Amérique kanko e joom suudu makko ala fof no waɗani gasani o ari o anniyi ɗum ha programme o gaso fino yeehi Dakar o yetti o watti déposé kanko e joom suudu o fof ɓe dañi visa 10 ans o noddi kam o wi kam ceerno kala ko mbinoɗa e ceerno Aliou Thiam o ɓuuri ɗon o wi hande mi heeɓi visa duuɓi sappo debbam heeɓi duuɓi sappo mi wama o wi mbi minen de ko ni tan minen kam min gon bay faaluji makko tan min jinmo ha ganduɗa yidde nde ɓurti hankadi min komin mayɓe nder ceerno Aliou Thiam ɗum noon ceerno Aliou Thiam neɗɗo wawa haalde golle muɗum neɗɗo wawa haalde ko waɗata neɗɗo wawa haalde moƴƴere mum wawa haalde wonde jurmotoɗo ceerno Aliou Thiam neɗɗo fof mo yiɗi ɗum ceerno Aliou Thiam wiyannomin so tawi almudo fayama ne yelo so fayama tan so tawi ala hay mbuɗu faye makko moosa mema hoore nde jala
mbiya min no mi ala haydara kono janngo so Allah jaɓi somi rewi ɗo mami ittu nogas mi hokkuma Allah yidde neɗɗo o wasa mettin o wi almudo o arata ma koye jikke yakare ceerno Aliou Thiaw wiyanma so tawi ñuuñu ari naati wuttima fiɗimo oto war muñu ñuuñu ngu ala ngu ronku dañde to ngu yaltiri ngu ganma ngu tintinma wonde ngu yiiɗi yaltude oto war ñuuñu ngu sa rewi ɗum mbima min mi warta ñuuñu sa rewi ɗum ha rewi ɗum a wontat ceerno Aliou Thiam ceerno Aliou Thiam ko neɗɗo Allah ceerno Aliou Thiam ko jiyaɗo Allah ko jiɗɗo julɓe kadi ko jaɓanaɗo duwaw ceerno Aliou Thiam ko joom kawisaji neɗɗo wawa haalde kawisaji ceerno Aliou Thiam o wona jaɓawo haalede gueɗe makko ɗe waɗetede min ceerno Aliou Thiam min dañji ñalawma goto ñalawma one hawni noon mi yiɗano haalde ɗum e ɗum ɗo meeɗino lelade Nouakchott jamma mboɗɗani koye ɗumi mboɗo faye maayo woto maayo ngone mawni maayo ngone waɗi powle pono maayo ngone mawni nder toon waɗi kaaje mboɗo daara kaaje ɗe laana goto ne woni e nder maayo he laana ka ne wiya no yuwa laana ka ne wiya no yuwa ne waɗa bempeƴƴe ne wiya no yuwa ne waɗa dani himɓe ɓe ne gulla mboɗo yaade e joom suuɗam mbimomi nannguɗo cukalel ngel nden min dañani ɓiɗɗo mbimomi nannguɗo cukalel ngel mi diwam wallu e awaji ɓe o wi aɗa wawi ndiyam mbimi mboɗo wawi ndiyam ndiwmi nanmi e nder laana gonmi e lumbade laana ka to ko wiya ka ko moɓɓo tan ndiwmi nannguɓe juuɗam e laana ndi ñoƴƴumi ɗum tawmi ceerno Aliou Thiam nanngi oto banggue o wi kam jol jolmi o wone awƴude laana ka min ƴeeŋo wi wallu yimɓeɓe ƴeeŋa yimɓeɓe ƴeŋti haalaɓe gummimi toon Boucar nani ko seede gummimi toon mbimi min won ko jimi koyɗol mami ya Wourossogui Fouta mi halnoya ceerno Aliou o wi ala woɗɗo aman mbimo mi yeehi binmi subaka kaɓɓum bagage am ƴettoymi ndewoymi kundel garmi ɗo mbamir ceerno jettimi tawmo mo juula takkusan a faami ala manna futuro o juulo gayni tan paame makko calmimomi o wi kam oto haala haydara noon deƴƴu ar min gari o wi mane garɗa mbimomi joni mbimomi ceerno min de won koyɗo o wi ala wona wimata haala haydara wona faami a walliɓe tan a jarama ni tan o wi o wiyani haydara o wi a walliɓe tan a jarama ko heddi ko jaɗani kada haalde on mbiɗoma noon ene jaari ma e mum ɗum tagui min ma e ceerno Aliou Thiam jiiɗa e ceerno Aliou gueɗe goɗɗe min ceerno Aliou somi finimi waynima ɗum somi ekkulmi jiɗmi aduna fof mi waɗat duwaw jinnaɓe nani hen ni kono ceerno Aliou Thiam min jawani gueɗe muɗum bamboyri ɗum ɗo gasata kadi minen amin jetta Allah ene laaɗo mum amin jetta on no feewi eɗen jetta hoɓɓe men ummiɓe ɗo ha Gudiri nana gari jinnaɓe men wonɓe ɗo e suudu ɓe ko wayno Haby Niang en Ami Kolle en Dega en kamɓe gummima ha Dakar ɓe gari Baba Niang ko miñen ko docteur Niang ummi ko ha Diourbel ari e woɗɓe ɗo hande machallah o ko musidɗo meɗen wiyete ko ceerno Djiby Sall jeeya ko Mauritanie heewi joganade en alhaaliji ɗi foof hitande foof acci duɗal muɗum ari kañum ne programme fof ne renda e men e woɗɓe nan ɗo hen ko wiide yimɓeɓe tan mi weltima no feewi so neɗɗo noon so tawi a weltima beelama ha ɗon wawi hadde ma haalta deƴƴat tan histoire goto ene woodi jiyaɗo Allah goto ne honno côté Mbour Mame Abdoul Aziz e Alaji Seydou Nour Tall e Serigne Fallou ɓe meeɗi joɗade saaha goto ɓe mbi yoɓe jaa ɓe ƴeewoya on ɗon jiyaɗo Allah ɓe gummi tan ɓe mbaɗi programme ƴeewi autoji ɗiɗi ɓe jeehi ɓe gari ɓe jalte ladde he o hoɗi koye ladde noon ɓe jeehi haɓe gari toon e guesa makko ba ɓe naati ɓe tawi cuurel makko ɓe tawi ɗon joom suudu makko ɓe calmodiri e mum ha paari ɓe namdimo to woni ɓe mbi o wi ceernajo odi nana e nder guesa he liggo ene ɓoori tan ne waɗi uttiyel mum ne liggo te ko joom gueɗal to Allah ko jiyaɗo Allah joom gueɗal manggal debbo o yeehi noddimo waɗi o tawi ɗon tan faye mabɓe o welti o salmodiri e mabɓe o wi woro on mbaɗi ni kam hunde mawde hande o wone nadde omo yalta omo naata omo yalta ha ɓooyi o wiɓe min noon somi wari ni on ngaari on meeɗi waranede ngaari somi wari ni on ngeloba on meeɗi waranede somi wari ni on jawdi on meeɗi on warande jawdi sinno fo wonano warde neɗɗo dagaki mi wara on goto sukaɓe ɓe beele yon belto kono noon gueɗal gotal ganmi mboɗo wawi waɗande on belto ɗon o waɗi dani junggo makko tan o ñorti hakkude mabɓe e nelaɗo o wi daare nelaɗo jooɗi ɗo ɓe daari haɓe belti o watti dani junggo o arti o wi onon ko ɗum tan wawi wonde teddugal ko ɗum ɗo tan jiɗɗon min noon mi wawa ɗum kono so wona ɗum kam minen waɗano ko ɓuuri ɗum ko weltare no fewi ko yettere Allah no fewi min gona haaliyankoɓe min gona haaloɓe kono ko noon tan ko yettere Allah ɗum fof ko duwaw jinnaɓe e duwaw sernaɓe kadi ko ni woni Fouta ni tan woni Fouta mbaɗa programme bandiraɓe ma fof gara daro hen kadi Fouta ko yiɗɓe diine ɓolɓe goni ɗo ko anduɓe goni ɗo ko yiɗɓe diine ɓolɓe goni ɗo ƴewtan programme oɗo hitande fof ne ɓeydo goto fof ɓuuri yidde hen goɗɗo on goto fof ɓuuri horcinde hen goɗɗo on kala neɗɗo fof ɓuuri goɗɗo on te goto fof ne fewna ɗo ko ari ɗo ko goto fof ne fewna banggue
sa woni ɗo tan yeddo kawisaji goto fof ñallal ko liggade ñallal ko darade ha programme o gasa ɗum noon kadi ko yettere Allah e nelaɗo mum mboɗo yetta yimɓeɓe ha ɗon wawa hadde anen kadi amin jettuma no fewi ka jokkowo enɗam yo wa télé o ande an boyri yoɓe gandi neɗɗo ene gollido e yimɓe taw yimɓeɓe ɓe ganda ɗum halpulaar kewi neɗɗo anda ɓi moƴƴo kono ɓi moƴƴo ne andi hoore mum an ka moƴƴo ka ɓi moƴƴo kadi won peccere Allah nde Allah feccuma e ɗo e minen kam minen nabbaji komin jiko kadi won komin ji hen caggal mum an nabbaji fof no fotiri ko guiƴiraɓe ma ko sehilaɓe ma kadi ko dañƴa ko ne saɗi ala fof ganjoma e nabbaji fof ko yiɗɓema nabbaji fof ko sehilaɓe ma galle fof kadi ko galle ma ala o galle fof mo nanɗa ko galle ma aɗa wododiri e mabɓe aɗa teddodiri e mabɓe aɗa yiɗiɓe aɓe jiɗma kala ko gumminiɗa nabbaji fof kadi ne yaadi hen hatta hay dental nabbaji sa haali toon konngol yimɓeɓe fof jarate ɗum ne kadi ko yettere Allah aɗa yiɗi bande en aɗa yiɗi golle ma aɗa teddini hoore ma aɗa yiɗi hoore ma aɗa respecti bande en fof kadi ne respecte ma ɗum ɗo kadi ko sababu ma ɗum ɗo hande ko haalete ko so tawi aroyi ha heeɓi ɗo ko sababu nde Allah e nelaɗo mum e sababu ma amin jettuma amin jetta kadi ɓe liggortoɗaɓe hatta jeng kadi garɗo ɗo kadi gummiɗo ha Dakar guila e tampere amin jettamo Allah amin ñaago Allah noon yo Allah yo moƴƴere ko Allah woni joɓowo yo Allah yo moƴƴere yo Allah wat suturu aduna e laakara oɗon gandi ko jiɗɗon Allah andi ko ɓuuri moƴƴude e moon yo Allah waɗa ɗum bi jaahi annabi sallllahu alayhi wa sallam haza assalamu aleykum ceerno alhamdulillahi rabbil alamin Allah jettoɗen gonni Allah mo yettaka fodde mum mo tagirani jimme e neɗɗo sowona ha rewa ɗum oɗon kettori noppi moɗon bandiraɓe hettotoɓe en funnague e hirnague ɗo e nabbaji Siwol taweɗen goni en direct e Pinde TV haalata ɗo ko ceerno men goto khalifa men diine khalifa aada noon Allah waɗiri min jittiri ɗum Allah hamin belti hen hamin beltoro ɗum hamin jetta Allah hamin jettanamo Allah nde Allah jurnata balɗe makko moƴƴina battande makko ko dañi hewde famɗude Allah waɗa hen barke kaari meeɗi haalde ɗum kaari meeɗi yidde ɗum kaari meeɗi andi ɗum Pulaar noon wi so dundu fuɗɗe ɓernde ko ɗemgal fertoto ɗum lelwal ɓerɗe ko haltidde yidde ko diidol so diidima e ɓernde junngo heɓata saka momta kala ko ndewɗa ha jiɗɗa ndewɗa ko tinade hen tinanɗa ko hoore ma min mbima albarka Seydi Niang min beltima no fewi a rendini mawɓe a rendini sukaɓe hay goto acani fodde mum ɗo ɗo joɗiɗa hande kala ɗo ɓina baynajo wonno kala ɗo sehil wonno kala ɗo jinnaɗo wonno kala ɗo ceerno ma wonno kala to bande wonno kala to guinnitortoɗo nabbaji wonno kala mo menɗa hawrude e lawol ɗo wonno nani oɗo ñalawma nani oɗo jamma taw koye ɗemgal ma e téléphone ma tawa nelani hay goto ɗum ɗon ngal ballal Allah hamin jettanma hen Allah hamin ñaguen Allah yo Allah jundu balɗe moƴƴina battande ya barka rasulullahi indallahi ko weltare mawde wonande en hande e oɗo kikiɗe yo Allah junnu hirde battede ɗo nde sitande fof kadi ɓeydoto so Allah jaaɓi inchallahu rabbi ka ɓi jinnaɓe tedduɓe jinnaɓe moƴƴuɓe hay goto meeɗa nande ɗemgal mabɓe hay goto meeɗa yiideɓe galle goɗɗo hay goto meeɗa yiide haare mabɓe hay goto meeɗa nande ƴettore mabɓe hay goto meeɗa nande haare mabɓe koɓe seniɓe kala larɗo ɓene kadi ene seno ene itere mum ne seno ɓernde mum ne seno nde wonno sa daarino ɗo tan après ko woni mum ko arana ma ka jinnaɓe tedduɓe joguiɗa hamin jetta Allah hamin jettanma Allah hamin namdo yo Allah jundu balɗe moƴƴina battande kadi soɓe jibini on fan neɗɗo hawani hay goto watta surprise hay goto kala juulɗo kala ganduɗo yimɓe kala ganduɗo jaadigal kala ganduɗo comportement neɗɗo so yiiɓe wurde mabɓe andiɓe so wonkoɓe dañi wonko hakkille mum ruttoro ko wona koɓe dañi ko hakkille mum arata koye mabɓe taw d'abord har mabɓe dañi koɓe dañi ko holno ɓe mbayi holno ɓe guurdi holkoɓe jogui holno ɓe koɗiri holno ɓe koddiri e yimɓe nde wonno ko noon Pulaar wiyata yi pullo cippa kosam mum to min dañi hono ma ɗo ɗum hawani min waɗani min surprise non par ce que jinnaɓe tedduɓe joguiɗa jinnaɓe rimɗuɓe joguiɗa jinnaɓe wuurɓe doole mumen joguiɗa wakkiɓe koye mumen koye juuɗe mabɓe min jibina koye juuɗe mabɓe min mawni jeeri e waalo ngal ɗon teddugal noon ɓe dañani ɗum famille ɓe dañani ɗum leñol ɓe dañani ɗum nabbaji ɓe dañani ɗum diina ɓe dañani ɗum kala mbiyowo achadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu hamin jettira ɗum Allah no fewi yo Allah jundu balɗe moƴƴine battande ya barke Allah ɗum ko noon tigui bandiraɓe hettotoɓe en e oɗo saaha eɗen goni en direct nabbaji Siwol taw ko ɗo e galle Lambalo
coɗe Samba Ali Diary ɓuuri luɓorede eɗen goni en direct Pinde TV ɗo e Nabbaji Siwol en noddi bandiraɓe funnague hirnague rewo e worgo en jaari wonɓe wuuro kadi e wonɓe ladde won deƴƴuɗo taw ko kalɗo won kalɗo taw ko deƴƴuɗo won arani taw ko garɗo balle mabɓe duwuji mabɓe moƴƴere mabɓe notade mabɓe ballal mabɓe foof en jetti bandiraɓe ɗum noon paye peɗeli moɗon en paata ceerno Aliou Thiam ɗo e Nabbaji Siwol ɗo e coɗe Samba Ali Diary ɓuuri luɓorede ɗo e galle Lambalo ceerno men miñen ɓiyen hoore men woni jinnaɗo ceerno Lambalo jiɗen dañde makko hay so womre konngol gam seedantagal ɓiɗɗo jibinaɗo darde mum ha wayno wayndi ɗum noon ko jinnaɗo men debbo no jinnaɗo Lambalo garɗen Guelel Dieng pour hokka en seeɗa hay soko seeɗa e témoin jubbande e gurdam ɓiɗɗo o bisimilla eyyi mboɗo salmina mboɗo juuro mboɗo yetta Allah mboɗo yetta fof ko ɓiɓɓam fof ala o ala kanko woni mawɗo tan gardiɗo kono kamɓe fof koɓe gotum kamɓe fof wonde koɓe moƴƴuɓe koɓe tinniɓe eɓe jokkodiri haare ala guila ɓe jibina somi wi oto jeehe ɓe jaata somi wi jooɗoɗe ɓe jooɗota hayso goto goɗɗo naari goɗɗo on somi furima ɗum deƴat mbeɗa yetti Allah mboɗo yetti bammaɓɓe guila wuuri e aduna andi tan ko Diallo mum e jammere mum min gone nder ɗum ha Allah adde min ndeɓe jibina kamɓe nayo fof waɗeɓe alqur'an kamɓe nayo fof jangguiniɓe wi hay goto sohlani ene dawana ɗum sohli tan ko Allah ɓe dawi ɓe janggoy ɓe tinni koɓe janggi ko sayi ko woni kodde mabɓe meeɗa dogde arte amen guila ɓe jalti ɗo Allah walliɓe kamɓe fof ɓe janggi kamɓe fof ɓe tafsiri ko sayi ko tan tafsiroye ɓooki Diawe kono kamɓe fof ko ceerno Aliou tafsiriɓe Boucar tafsiri koto ceerno oɗo Abou Diéry ɗum noon ko yettere Allah min jetti Allah min jetti babiraɗo o ko dimo Nabbaji fof ne andi jikkum so wiyama ko dimo hay goto yeddata ko wuuri ko hay goto meeɗa nande duuko makko ma haala makko o andi tan ko jama e guesa makko so jama yonti o juuloya so guesa yonti o dawa hay Lambalo ne ko ɗum roni kañum ne ko dawa o tan kala garɗo ɗo ne daara aya ma nodde guese wiya arrangadin eyyi kamɓe fof noon mi duwanimaɓe yo Allah waɗe mabɓe barke yo Allah fewnu yo Allah moƴƴin hajuji mabɓe debbo e gorko kamɓe fof koɓe dariɓe kamɓe fof koɓe tinniɓe Lambalo noon jogui woni hoore kono ɓe keedi ko caggal mum koɓe guuri ko ɓe ceertani kamɓe ndendi haaju ndendi dañal kankone kanko woni babiraɗo gila bammakko natti kanko ñamminta yarnata holtinta hokkata min suturaji e ala fof ko waɗani kamɓene ɓe jarama sa yi neɗɗo woni mawɗo ma on ndeeƴi onon sukaɓe on tinni on jaɓa rewde caggal mum so ndewano gasata kono kamɓe fof so wi dawe ɓe dawat so wi jooɗoɗe ɓe jooɗota so wi goppe ɓe goppat so wi oto mbaɗe ɓe mbaɗata min duwanimo noon yallah hokkumo ko hokkimi ko nenam wi Guelel mbiminamo oto yaw ko duwanimami ko de ma Allah yoɓe ha ɓeydanma ne wayno Allah yoɓi kam ha ɓeydani hande kala ko mbaɗannomi nenam Allah yoɓi kam ha ɓeydani Allah yoɓi kam ha ɓeydani mi ñammini mi yarni ko ɗo mbanmi nenam e galle amen he ha nenam ma e junggam kono Allah yoɓi kam ha ɓeydani Allah yallah ɓeydu goɗɗum yallah hokkuɓe ko hokkimi ko yallah ɓumnu ɓerɗe mabɓe yallah hokkuɓe sagoji mabɓe eyyi annen a jarama min mbima cuun ya ɓooy jokkude en ɗam yallah hokku on cellal no jiilori ɗon
ko jiiloto ɗon ko yo naftoro ɗum yo waɗe barke yo Allah wat hen barke oto soofen ko neɗɗo daña ɗum fof so soofani tan moƴƴi. en jettiri ɗum Allah, min jetti Allah e nulaɗo Allah, min jetti Seydi Cheikhana Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu taala, min jetti Allah, min jettima an Boyri Thioune, annene an addi nde ɗo moƴƴere kadi an fuɗɗi ɗum ɗo e nder nabbaji. Min jetti Allah e nulaɗo Allah, min jetti Guelel Dado Olal, min jetti Cambol Niang, waɗi galle waɗi hen hunde, deeñi ɓesgu mum, deeñi sukaye mum, deeñi hoddiɓe mum, nde dañi rendi koye bandum men tuggude e nagge ha heeɓi mbeewa. Kala nde neɗɗo joofiɗo o wiya ɗum ƴettu ngaari nani walla o wiya ƴettu mbeewa nani, o humtiro e haaju muɗum. Seydi Niang kanko lambalo ari o roni hen, kanko ni ko ɓiɗɗo moƴƴo duwanaɗo karɗo e yamirore. Kala ko neɗɗo dañi so alda e needi hay hunde dañani. Kanko o dañi o wondi hen ko needi, o wondi hen karay siragal. Sa ari a naati suudu makko a salminimo, omo andi ko jiɗɗa, omo andi ko poɗɗa waɗanede, omo andi ko poɗɗa rokkede. Min mbimo Seydi Niang ko dañi ko yo juddu hen balɗe, ya barke Allah e nelaɗo muɗum. Onon onon sukaɓe coɗaynaɓe yo Allah junnu balɗe moƴƴina battande, yo Allah timmin cukaki e cagatagal haɗa perguitte taƴale, yo Allah mawni noon dowlina on ha ɓuura ɗo ɗo dowluɗon. On tinnima an tinnima Seydi Thioune jarama.